yamde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to Paris lamorde France. Amadou Barouba. Tentuɓe heeɗiɓe fi fulfulde jamala wale mon bisimilla moon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka to leydi Mali konungu e wallidiɓe mumen Wagner no tuma waɗude siwileɓe fulɓe e mutinde yoga e mabɓe ko ɗum holli cimtol ngol fedde Human Rights Watch darani nde hakkeji yimɓe yaltini hanki talata ngol no holli wonde ko ɓuuri siwileɓe sappo mbarama e yoga mutinama e dow doole ɗum waɗi ko e fuɗɗode nde hitande nde gonɗen ma en keɗo goto e hooreɓe nde fedde Human Rights Watch to Cameroun ko yimɓe capanɗe jeetato e ɗiɗo fukkini kayitaji mumen gam yidde ƴamude leffol laamu ngu e lewru sappo ɓuuru aroru limore nde meeɗa teskede e sumgoji e leydi Cameroun holko saabi nde limore ma en keɗo goto e jangguinoɓe politique to université gawdere leydi Cameroun to Mali Bamako e kayi ko lawol ngol 600 kilométre ngol heddaki e moƴƴude hande kadi ko kangol fof ko ngol gasɗe ɓole goudron o boni joni ko ñalande yimɓe waɗata e maggol e sahande ngol moƴƴino ko waktuji jeeɗiɗi dawoɓe mbaɗatno on haali tampini julaɓe e dawoɓe e ngol lawol kay Bamako battane muɗum no mawni ma en gartu hen bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi kono leydi Mali e gollidiɓe mumen Wagner mbari mutini siwileɓe fulɓe wona konguɗiyam ko konguɗi cimtol ngol fedde daranide hakkeji yimɓe Human Rights Watch yaltini hanki talata nde fedde no tumiri ngu konu Mali e nde fedde Wagner ittugol pittali siwilɓe ko ɓuuri sappo e mutingol yoga e hooreɓe doole e hoore doole ɗum ko guila e lewru aranoru nde hitande ɗo waɗi Ilaria Alergosi ko goto e ƴettanoɓe konngol nde fedde Human Rights Watch e biyol o daraniɗo hakke neɗɗo o holli no tampini hande keɗoɗen mo e fandu haala Ba. Nous avons récolté des dizaines de témoignages. Mais heɓi seeditandeji ɗuɗuɗi holluɗi wonde woɓɓe maɓɓe warama lettama e mutinama ko konu Mali e gollidiɓe mum haɓanayɓe Wagner woni ko tumira fiidi fitinaji ɗum ko hakkude lewru aranuru e joaɓuru nde hitande ɗo ɗum koye nder diwe nayyi e nder leydi ndi waɗi seedeji goɗɗi kadi ko nde tefore amen hutori ko ɗi mbodoji ɗi min heɓiri e dow ɗi satellite ji ɗin no holli ka piiji ɓe siwilɓe fulɓe wona e lance go cinto amen no yaltintini ko ha honto woni ko ɗum ɗo mapini tentini fingal kisal hunde ɓurde e fewndade hande Mali ko ɓuri liɓude hande ngu laamu fadde o ko ɗi fitinaji ɗi Wagner e état islamique woni e waɗude e nder leydi ndi ɗum towde ko hunde wonde e wallitade no kareli ɓeydadakorade ko ɗum waɗi simin ñaguike kawtital leyɗele Afrique ƴettugo e ɓooje fi wallitago no ɗe tefoje laaɓude waɗira ko fi kala ko yowiti e nder ɗe lurre e ɓiƴa ngu laamu Mali ɗum wona hunde haɓirde anga fawgo yaggine e dow ngu laamu Mali pour briser l'impunité.